Bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewe ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subuh suba, mereka komentar ada ay, ada sekarang. Almadina tu, keluarga Almadina tu. Omalah, tu mobil, tu monde cala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓen ko ɓeyaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka aljuma ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jijjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo mboros wawa hollude en caggal no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye ni wonde bonum gorko Amadou Moussa mbayri haalde e mboros sono yo en bayri no feewi nan ɗo kono nane aduna ha nan ɗo nana e aduna surtout yoga e leyɗele en ji surtout toon to Espagne toon to leydi France États-Unis Brésil so tawi koɗa e leyɗele limtude en tout cas en heddi ha heewi mboroso e ɗo e Afrique aussi e ɗo e Sénégal no mbiɗani ko noon ɗum noon Aissata ko adi foof ko salmindema e weltanadema kadi e subaka Allah moƴƴo tedduɗo woni aljuma moƴƴo malaɗo mo profiten occasion o wiide bandiraɓeɓe ene wayno aljuma moubarak aljuma moƴƴo malaɗo wonande dendagal yeeɓi yanki gonɗo e nder leydi Sénégal hay caggal leydi sabu eɗen gandi hande Piindi ene yeeɓe e nder jogli Sénégal kala e kuuɓal sikki ala ko hono no kala subaka wiideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Hande ko ɓuri tengtude Aissata hande jayndeji meɗen ko fandu almudu en tout cas goto foof ko yiiɗi ko haalde ene wayno ari hen yidde wi tan ko titre ɗi hande ɗi nandani goto foof to fini ko ɗon tigui dawri o subaka wadde jaynde la salay udditadama nden ɗon jaynde no wayno e oɗo subaka hande a haali joni joni en kalani e mboros kono kayri kam nde arti e holto on mboros safrete so yidde winede ko plan mo ganduɗa o hande ko jaltinigol copreje e nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas gam ko yewti ko e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi 2020 2024 e ko fate banggue hono gonka cafride leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde de laamu ngu ma rendin ko tolni e temedde joyyi tigui milliard e copreje CFA gam tigui nanne e cafride leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde noon ɗum ɗon de ne wayno oɗo saha hande ɗen noon copreje parete koye hôpitaux ji woni cafrirde mawɗe kono kadi e centre de santé hani e poste de santé ɗi ganduɗa ɗi ina tawe e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal ɓe koliti wonde noon ko wayno hôpitaux ɗiɗo woni principal kam e daral jamma kañumen de ma jawtu ko wiyete ko hono dawal niveau 4 woni dawal nayaɓal goɗɗum ko tawete hen koko yewti koye inondation woni yo layro no ganduɗa ndu ina tawe ɗo e leydi meɗen Sénégal Idrissa Tall kañum tigui wonno hono coordonnateur oɗo plan o directeur plan décennal holiti wonde noon holko jeeyi sababu Sénégal naaɓe ene garta ene kala e ko yewti e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi milliard e copreje CFA tawi ɗum noon foof e wasa hande waɗama tigui e nden eɓɓore witende plan décennal jayde las rewi hen nden ɗon jayde ari ko e dawrugol kayre de oɗo saha hande nde arti koko yewti ko e konguɗi ɗiɗi ɓurɗe mantinade oɗo saha hande woni inondation kono kadi e dialogue politique gonɗo yaade oɗo saha ɓe koliti wonde noon kamɓe las quotidien horejo Macky Sall oɗo saha hande de sembini kono kadi tekkini ɓe ganduɗa ɓe ko mouvance présidentielle noddirteɓe Benno Bokk Yakar so
wiide mabɓe noon yoɓe ndaro ɓe jaltina cegeneji ɓe dutta konngudi e wiyoɓe kala e saaha laamu ngu gollani to banggue inondation kono kadi ina kala toɓɓe ceertuɗe e to banggue leydi ndi ko hanki noon o joddino e mabɓe e to banggue vision conférence toon to palais présidentiel goɗɗum ko tawete hen hande ko dawrugol Mamadou Diop Decroix kañum suuti ɗi konngudi toon to Keur Massar to yano jillu gam wadde manam ha joni muñidde ɓe ganduɗa ɓeede ina keeɓi caɗele to banggue yo layru so wiide makko noon kanko Mamadou Diop Decroix sen defte konngudi makko so wiide wonde Sénégal ko ina manam ene perda temps muɗum tan ha joni e heɗade walla ni e manam heddade e konngudi mo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall woni junggo e huno ko Mamadou Diop Decroix jiiɗon tigui e banggue nano e écran moɗon jayde Dakar Times sa wayri arde nden wayri arde ko eɗen teskode kala e saaha e ha tengte ñalawma aljuma hono no hande ni aysata ko taaɓe goɗodirde jiiɗen wonande hoorejo Macky Sall yidde wiide noon ko rapport manam cimti ɗi ganduɗa ɗi FMI Fonds monétaire international kañum tigui ɓayyini fewde leydi meɗen Sénégal eɗen gandi gunɗon goomu kam tambi boñ windere nde gam haalde holto Sénégal tolni to banggue faggudu kono kadi holto Sénégal tolni e to banggueji kala so yidde wiide noon oɗo saaha hande gueɗe kewɗe ina ngakkira leydi ndi ha teng to banggue golle sukaɓe kono kadi e ngakkere hebde gartam woni bénéfice e ko yutti e gollorde meɗen ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde ko cimtol FMI jofima leydi Sénégal kono kadi leydi Sénégal ina heddi ha hande leyɗele nogas joyyi ɓurɗe limere to banggue ina keeɓi manam ngala doole woni ɓurɗe wasde e nder windere nde ngol cimtol noon ko numéro 20 sur 225 du FMI ko yetti koye situation économique ɓe kolliti wonde noon ko Sénégal de hande ina heddi e doggol ɓe ganduɗa ɓe ko leyɗele ɓurɗe wasde e nder windere nde jeyde enquête koloski nden ɗon jayde kañum ne wayno naati koye diƴƴe ɗe ganduɗa o saaha hande ine tawi toon to Keur Massar so yiiɗi wonde noon ko dossier mawɗo ɓe gardi oɗo saaha hande so wiide ko hakkillaji gudduɗi oɗo saaha hande woni hakkude koye ɓe ganduɗa ɓe ko Keur Massar naɓe ɗum ɗon noon ko caggal nde yogo e ɓesguji mbaw kolliti wonde de kañumen jaadani e ɗen ɗon diƴƴe e jogorde siɓede e on ɗon inondation nawe tigui e nder ammaji mabɓe kamɓe ganduɗa ɓe ko hoɗirɓe e mbaw so wiide wonde noon koɓe jarani hande kono kadi ɓe jarani hen janggo e sifti noon ko jagorɗo tambiɗo gueɗe ndiyam e ko nandi hen woni Serigne Mbaye Thiam kañum tigui hollitno wonde ɗen diƴƴi de ma ciiɓe nawe e ɗen nden ɗon ladde hani e maaje ɗe ganduɗa ɗe ne tawi toon to mbaw ɓen ɗon hande daari mbi jarani hen ene hen biteɗo oɗo mo ganduɗa ko Guirane Diémé kañum woni coordinateur plateforme PDDM koye hollide wonde de ɓe jiiɗa ɗeɗo diƴƴi ɗe ganduɗa ɗe ina gadde mabɓe kono kadi Gris Bordeaux omo ganduɗa ko ceppirteɗo suuti hen konngudi holliti wonde de no wayno laamu leydi Sénégal kala e saaha hewani tigui arde ko adi caɗele ne mbaɗa koma caɗele mbaɗa ha kaljite on tuma ɓe gara eɓe mbiya ɓe kalana yimɓe ko pamata l'observateur ko wi jayde groupe Futur Média arti toɓɓe ɗiɗi ɓe gari koye banggue dawrugol e stratégie politique woni peeje to banggue dawrugol Ousmane Sonko ɓe kolliti wonde de beele oɗo saaha hande o wonani wadde table mawgal gam wonde lundiɗo mo gana omo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall ɗen konngudi jaajine tawe e hello tati goɗɗum ko tawete hen ne wayne ko jangde ɓe kolliti wonde de ko keɓal mantinigal e oɗo saaha hande yiya eto banggue bac leydi men Sénégal ha tengti e premier tour jewtuɗo ɗo ɓe kolliti wonde noon yimɓe hewɓe haqqilanteɓe garti hen so yurnitade holtan to rewi ngal ɗo keɓal mantinigal kono kadi ɓe garti e keɓal ɓen ɗon élevé ɓe ganduɗa hande hollitama wonde de niveau munen ina ɗiɓi hawnade seeɗa beele ɗum jogrande jibinde caɗele goto e biteɗo Émile Bakhoum ko fanniyanke to banggue jangde holliti wonde e kala hitande de walla mbiyen kala duuɓi joyyi laamu leydi Sénégal ina yaltina ko tolni e 25 millions ɗum ko kala étudiant gam tigui wawa hebde to banggue bourse muɗum ko wiyete bourse d'excellence ɗum ɗon noon ene wayne ko ɗum caɗele mawɗe so tawi on ɗon étudiant niveau muɗum ina beesi no fewi woni ko suuti konngudi kanko mo ganduɗa ko Émile Bakhoum jayde libération nden ɗon jayde ari ko e ñawore e oɗo subaka hande ɓe kolliti wonde de ko magistrat ji woni ñawoɓe ñawore towde jokkuɓe e jobdi munen tawi hay hunde ala ko mbaɗi e ko yewti ɗen ɗon golle ko dossier mawɗo noon jayde libération nde fini dawi ɓe jeehi ko toon to créyi mo ganduɗa kay koko ɓayinanoɗo walla mbiyen koko darano gam ñawde ɓe ganduɗa ɓe ko ha joni siɓotoɓe koppreje gendi ɓe kolliti wonde noon ɓen ɗon de suɓanoɓe gam ñawore nden ɗon ha hande golle munen koko daari koni tolno hande duuɓi ɗiɗi saabu ɓe mbayri ha joni joɗade ko hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeetati saaha nde ɓe kalanno e haala Abdoulaye Baldé maire mo Ziguinchor goɗɗum koɓe tawete hen ɓe kolliti wonde kadi batu wattindingu mantindingu tan ko hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e joyyi woni duuɓi joyyi hande ɓe kolliti wonde noon ha hande de ɓe ganduɗa ko golloɓe toon ɓe ina jokki yoɓede kono hay hunde ala ko golli yidde wiide créyi o saaha hande ko ñamirguel kalis wonande golloɓe toon jeyde quotidien ko wi nden ɗon jayde ari ko e jangde kañumne kadi kono ko jangde towde ɓe jeehi ko toon to université
université Gaston Berger mbo Saint-Louis yiddi wiide noon ɓe garti koye konngudi ganduɗa ɗi ko recteur e hoore muɗum suuti konngudi e caggal nde e ɓamtugol ngol waɗani woni reprise raté mo ganduɗa yiyama tigui e balɗe ɓennuɗo ɗo ɗe ɗum noon jayde wi tan ko kuuruji ɗi hokki mo ganduɗa ko professeur Thiaré woni on ɗon gonɗo recteur toon to on ɗon université warti noon e gonka kan ɗon e konngudi dabɓe kiniɗi wiide makko de o yiiɗa ha hande ene wayno koɓe gadda toon ko fati e banggue force de l'ordre manam tan tindo e élevé ɓe gam wiide alay saago koma mbaɗa koɓe jiiɗi ko ɗum jeeyi sababu noon o suuti konngudi jaajƴi e hello tati e nde jayde witede quotidien le quotidien jayde stade uddotodama nden ɗon jayde ko natal ɓiɗɗo bambali o Sadio Mané petowol to Liverpool ɗo o saaha noon jayde waɗi ko namdal artude o saaha hande de hakkillaji kala walla mbiyen toni ina kala wonde kanko Sadio Mané omo jogori yaade toon to FC Barcelone ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi ko namdal holko jeeyi sababu kanko Mané omo tan heddi ha joni toon to Liverpool ɓe kolliti wonde noon jeeyi on sababu de omo jiya walla o jeyaki e jour uji ɗi ganduɗa ɗi hande ko jopaɗi to banggue ummade e on ɗon club e oɗo saaha kono kadi hay coggu makko ina tiiɗi no fewi wonande joga e club aji kono kadi keblinowo makko hono Jurgen Klopp kañum hoore muɗum adi yidde wasde sertude e on ɗon ɓiɗɗo Sénégal najo goɗɗum ko tawete hen ina wayno ha hande ko ganduɗa ko woni championnat mbo Turquie Demba Ba e Sharif Ndiaye Mam Baba Thiam ɓeɗo de ina jeeya e barode sappo ɗe ganduɗa ɗi hande ina petta toon to Super League mbo Turque woni ko jayde fini tawi oɗo subaka hande Aissata ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno tengtude e kelle gadani o subaka noon tigui Amadou ɗum wonno ko ɓurno tengtude en garate banggal gongal woni banggal fait divers meɗen hande jewteten ko faade ko wayno coftal ɓalli walla mbiyen keddotoɗen koye coftal ɓalli ha joni Amadou mboroso noon naati nder Paris Saint-Germain de no fewi ko noon de no fewi nangi Mbappé presque hedde 7 jours 7 jours Mbappé watindi nanguede Neymar heeɓi mo ganduɗa ko Keylor Navas heeɓi Angel Di Maria heeɓi ko noonne kadi Leonardo Paredes limtude ɓeɗo kono kadi ko wayno mo ganduɗa ko Mbappé ko kañum wattindi heɓde donc fettoɓe jeeɗiɗo ɓe Paris Saint-Germain te kadi tawi ko titulaire en kañumen keeɓi oɗon boros tigui Amadou te ɗum ɗon ne ɓe mbi ko addi ɗum ko nde ɓe gayni match mabɓe ɓe jeehi ko fijirloji mabɓe bon en fait Aissata ko c'est vrai yimɓe kaali hen kono ko hunde ganduɗa nde ko ɗum non événement par ce que so tawi a fetti ko wayno le final Ligue des Champions sa dañi e sa dañani hakkude ma e fuɗɗade ko wiyete reprise championnat aɗa jogui droit ko wiyete ko hono pause manam foftere vacances entre guillemets donc ɗum wonno koɓe keeɓi e kono ɓe jeehi ko zone uji ɗi ganduɗa ɗi ko zone uji ɓurɗi memeɗe to banggue ha joni Covid 19 pourtant ɓe jeehi ɓe jaari koye famille ji mabɓe wonande ɓe joomen rewɓe joomen sukaɓeɓe ɓe ngalaɓe aussi jaadi koye ɗoftoɓe ɗumen walla mbiyen duusoɓe ɗumen woni ko wayno Neymar en e ɓinguel muɗum ko toon noon wayɗi ɓe keeɓi oɗon boros bitede coronavirus noon tigui Amadou ha joni noon garten koye ɓiɗɗo bambali oɗo mo ganduɗa woni Sadio Mané international sénégalais wiyeteɗe noon tigui aɗan ara koye lawol gonɗa noon tigui koye makko kaleten hande hakkude makko e ɓeɓe ganduɗa woni Liverpool e Barça saabu ina wiyeteno beele o ummata ko Liverpool faade Barça kono noon Amadou toɓɓere adotoɗen haalde nde woni joueur ɓe ina wayno soɓe jiiɗa ɓe gummoye club aji mabɓe ɗi ɓe tottata ko prix mo ganduɗa ko prix prix dal mo ganduɗa tiɗɗo dal c'est ça aɗa andi jour ene aɗa andi football ne hawni Aissata ko wiyete mercato woni coggu e jeeygu jour uji kala e saaha ina ara e marché o par ce que goto foof hande ina sohli jour baɗno Sadio Mané goto foof ina sohli jour baɗno Kylian Mbappé baɗno Neymar kono noon a wawa mi wawa ardema tan wi mi yeeyanima carrément mais so tawi mi ronki koyɗe ma keewi worat ko pawme taɓal ngal ko ganduɗa ko mbiyata ko amara fawno forti koyɗe mbiɗa sikki walla ko amre hono fawno forti koyɗe mbiɗa sikki anda ko woni amre amre ko so elle ko so tawi hende kam waɗa andi ɗum so tawi hende mawni ha heeɓi nokku ɗum noon woni amre elle ko so tawi pulaar enkoɓe ko noon mbiyata donc ɗum noon woni ko président ji club aji ɗi ne wayno woni ko pawate taɓal ngal hande o ene jeeya ko haaɗi Sadio Mané jeeyede e jour uji ɓurɗi jeeyede to banggue transfert hikko to banggue ɗe coppre ɗe ganduɗa ɗe ɓe pawi e dow makko en jii ñande waɗama estimation jour mo ganduɗa ko jeegoɓijo ɓurɗo tidde e nder windere nde wadde ɗum ɗo ene jeeya hen
hen kono kadi mbiɗa sikki ma are namdal ngal Sadio Mané toon to Barça beele ne moƴƴi mum walla moƴƴani mum Aissata so tawi ko wadde anticipé namdal ngal ko yidde wiide so tawi aɗa woni e club walla aɗa woni e galle ma aɗa woni e leydi aɗa woni e wuuro ala probléme hay goto immadema ɗon tan ni gratuitement jaaha sen mbi gratuitement noon wona yaade tawi sodaka ala kono ko yaade tan wina ƴeew ene change a heure walla ne change a leydi walla ne change a club ɗum ɗon hen sahaji hewani moƴƴude jour o donc hande o eɗen gandi Mané ene jogui hono gartam walla ne jogui doole walla ne jogui fayida hande e Liverpool kono kadi omo heeɓa omo jogui ha joni doole mawɗe e Liverpool donc noon a ƴetti championnat a ƴetti super coupe d'Europe a ƴetti aussi ligue des champions hitande wotere Allah waɗi kadi aussi a jeyama e meilleur joueur uji walla e meilleur buteur uji ganduɗa hande championnat mbaɗno championnat anglais donc ummademo ɗon tan joni joni ni brusquement min pouram wona hunde moƴƴore e makko wonata par ce que go eɗen gandi Barça ene jogui caɗele woni koye équipe mo ganduɗa nana takto hoore muɗum tugnade e entraîneur kesso e jogoye jour uji kono kadi e caɗele woni crise hakkude Lionel Messi on ɗon kippu so yeehi toon hande o wona safruɗen caɗele kono ala kankone o jeeyete juste ko jour uji ɗi ganduɗa ɗi hande ina jogui ina jeeye e on ɗon crise mo ganduɗa ina tampini hande FC Barcelone ɗon tigui Amadou te so joueur ne ummo e club kadi to banggal gartam kadi ma wot ko heewi ko ganduɗa club o ma pertu ɗum saabu Amadou ko faye publicité ji e ko way noon saabu ne anda joueur so woni club ko wayno paɗe ɓornoto saaha ko pub wonata mayoji ɓornotoɗi kono kadi Amadou Moussa ha ko ganduɗa neɗɗo ine nodde hen ko wayno t-shirt uji e ko way noon foof ko ganduɗa club o ina daña hen gartam muɗum te so on joueur yeehi ɗum ɗon fo ne rewat hen ɗum ɗon ne mataw ine jeeya ko saabi kamɓe saaha foof banggal gartam ɗam eɓe kadi ɓuura dangude joueur eɓe moɓe ganduɗa ko mantiniɓe e nder club aji surtout ɗen guiɗɗi foof Aissata to banggue publicitaire eɗen gandi valeur mabɓe no foti e to banggue aussi jeeguɗi ɓe mbaɗata e banggue boutique aji mabɓe ɗi woni ɗam gartam kono kadi en même temps e to banggue physiquement c'est à dire e nder terrain jour uji ɗi ganduɗa ɗi hande eɗen gandi Mané ko titulaire indiscutable neɗɗo mo ganduɗa ene jeeya 3 attaque aji ɓe oɗo yargan club ɓuuri wawde wadde utilisé e toon to Liverpool donc wona tan banggue ni publicitaire banggue kalis kono kadi to banggue participation makko gartam e banggue équipe o ha tengti toon to Liverpool kono kadi c'est pas le moment en tout cas o ummo Liverpool o fay toon to FC Barcelone kanko dal oɗo saaha ɓuuri wonde intérêt makko ko heddo ɗo ganduɗa woni Liverpool saabu Barça ɗo joni saabu Barça ɗo joni kañum ko équipe mo ganduɗa nana laaƴa nana e fitinaji nana e caɗele nana e reconstitution c'est à dire rendirhinde troupe mum ha watno wanoni noon tigui Amadou Moussa haɗen uddude tigui ko noon tigui mbaɗin ɗum e mbaɗin annoncé hors caméra c'est à dire ko anniversaire mo ganduɗa ko baɗi men yummakko noon wimo ko Khadija Bocar Anne kono noon enen mbatten utilisé ko inde babiraɗo Fatimata Bocar Anne ko jinganta ko babo e alay sago ko noon Aissata ko minen goni babiraɓe Fatimata Bocar Anne ko ɓinguel mo ganduɗa ko Bocar Anne kam e acca haadi wan kamɓe kala noon eɓe tawi toon to Nouadhibou wadde en mbi kanko Fatimata Bocar Anne walla Khadija Bocar Anne no yumma ko wimo ni joyeux anniversaire balɗe juɗɗe e battane moƴƴe Khadija Bocar min kam jingantumi ko yummo Khadija Bocar Anne happy birthday yo Allah rokke balɗe juɗɗe e battane moƴƴe ɗum wonno komin gaddano ne banggal roɓindu jayndeli moɗon ko tottude won aadi altine so Allah jaaɓi ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Anne henno e banggal gongal gal banggal caméra o hande heɗeno en hen ko Mansour Sow alias Thiata ine wondi e omo ganduɗa woni Amadou Touré